weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to lekseyba gorgola to magama to sehil babi to taktake to wulyenje to buruji to samba kanji to butanda to melga mali ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tidiane diallo to melga wuuro jinneji ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno oumara abdoulaye diallo to ñoomiɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ko alkamisa hande o sanga 0 heure kay uddata ha laaɓa dendagal ruma jarriba e nder jewkli leydi mauritanie kala to leydi sénégal jibril sonko o lomtima ousmane sonko e gardigo ziguinchor gardigo mairie ziguinchor on faami tigi o sonko lomti sonko to leydi mali colonel asimi koyta horejo leydi mali o jaɓɓama jaɓɓugal paydungal no fewi toon to sikaso to leydi nigéria ko raffinerie dankote ko jommagal raffinerie mum goto pétrole pewnaɗo kay ko ɓoyani kañum sumi to leydi kedde afrique ma to leydi kedde afrique kabaruji men kedde afrique ma en ketto musidɗo men alassane oumar mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi belgique to leydi grèce to palestine ha to leydi iran bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby siwi ko firtata aadi mo aadi nder jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno djiby si ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby si ko jaadinɗo ɓalwal e danwal kala labdo reedu malaɗo wune ceerno djiby si ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby si ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe dendagal rafiji comiɗe nder reedu maɗa e nder ɓandu maɗa ponnoɗo oppirede o yaltinani ha laaɓa tawa reedu ma seekaka ceerno djiby si ko labde reedu malaɗo wune omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi e weddaɓe korte kala ceerno djiby si ne jogui pegge usula pewnade bawɗinelde kala leydi e kala continent ceerno djiby si ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby si waɗirta listihara tawateɓe nder leydi mauritanie ko ujunere uguya walla cooda carte crédit ujunere ɓe neldama to banggue whatsapp so tawi noon ko tawateɓe nder leydi sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ceerno djiby si waɗirta listihara ko 2000 franc CFA kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno djiby si numéro makko weev taw ko numéro orange mone kadi mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yimɓe heɓɓamo to banggue appel to banggue whatsapp kala ceerno djiby si numéro mum ko 47 22 80 84 ceerno djiby si ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum yaltina fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltema ha laaɓa fannu tataɓo ko kawis meho woni hen waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiroma ni fodde temedere rafini yaltema ha laaɓa ceerno djiby si ko newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa walla haaju mbawɗa wondude kala so tawi ko leydi mauritanie ɓurata ujunaji jeegom uguya so tawi noon ko leydi sénégal e leyɗele ñamoje franc CFA kala ko ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno djiby si ko labde reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay muuɗa yoɓani ceerno djiby si ne jogui leɗɗe taw ko leɗɗe gorago usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala omo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum ɗon jiita hoorema hano hannirta ni ceerno djiby si ne andina dendagal kiliɗeɓe mum e oɗo saaha joni omo tawata base makko to ne tektuno sotto omo andina yimɓe noon kiliyaneɓe makko ɓe lappol palol dande maayo wonde kay so tawi tawi kay woteji ɗi ɓenni omo ɗamini artude base makko to kay hayɗi ceerno djiby si mbiɗen kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 47 22 80 84
so tawi noon ko yidɓe kadi so tawi a noddima ɗon ki hebdemo aɗa wawi jokkodirde Alassane Sy ko migni ko kamɓe gollotto mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi de ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtani aadi mo adudire jayne weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadino ɓalawal e danal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli guloji e ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen yanoɓe barogal eɓe seeɗiɗeji mahlidi koye mumen kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana balle tati rafi gonduɗa foof tata wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen leɗɗe ɗe jarete walla ɗe muudete ɗe mbiyete tigui ko meɗi mosa. goɗɗe ɗe ko leɗɗe ureteɗe wiyete ko yeddi ƴeewa a ƴettat ɗum joni joni yituɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha mo kaltinamo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawi hakkude robine 4 e robine 5 kada yiiɗi jokkodirde e makko noon to leydi Mauritanie numéro makko mbatta ko 46 94 21 91. so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e makko to banggue WhatsApp numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 62 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui base mum to Dakar en tawi ɗum migni kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15. to lappol palol dande maayo ngol Mauritanie Sénégal kala to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala base makko nen tawe ɗon e juuɗe sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia. ceerno Amadou Dia numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko. kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena. gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngullam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholestérol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala. gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah. sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu museru jokkodire gorelte. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte wattu waɗɗu joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54. so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54. so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12. so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03
37 so tawi noon a gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. Kettoɗe kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawde yiide en to banggue nete ɓossoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru eɗen gaddi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Roma Jarriba woni campagne électoral ene jokki e nder jokli leydi Mauritanie kala ko alkamisa hande o noon sanga 0 heure bawɗi campagne ɗi kayit ɗi tasata ha laaɓa Roma Jarriba o udda ɗum noon ko aljuma janggo o wona ñalawma foftere aseta ɓawo janggo wona ñalawma subgoji moni kala ara suɓade kay candidat mum dendagal biriji ɗi noon e tawe kala yoga e mabɓe kayne tawe e mone e mabɓe kala e nder yoga e guure gam yidde kay hollirde ko fati e programme mum e ƴamde yimɓe kayne goten ɗum e kewal alarba hanki o noon kikiɗe faade jamma directoire campagne Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo genɗi ɗi taw gardiɗo landa el insaf ƴamtowo kay deuxiéme mandat mum ɓe juɓɓini meeting mabɓe molnateɗo Allah toon to Rosso e nder meeting he noon o holliri hen bila makko kay o holliri hen bila makko gadono kay ɗiɗo duuɓi joyyi tawi kadi ɗi o ardi leydi ndi o holliri bilan o ko bilan positif o gollima ko heewi noon o holliri tigui wonde o gollirima ko heewi yidde ƴellidde kay falde 3 ans nde o holliri noon o holliri kaya wonde kaya o yamiri ko fati réforme jangde nde beele école aji ɗi kala ene gonta ko wiyete les écoles républicaines école aji kewɗi kadi mahama jangguinoɓe heɓoɓe ƴettama keblama hen heblo moƴƴo no fewi foof noon ko gam yidde kay ƴellidde ko fati jangde nde o holliri wonde hôpital uji mahama matériel uji kewɗi mbaɗama e ɗiɗon hôpital uji dispensaire uji kewɗi kadi mahama e nder ndeɗon falde o holliri noon e nder ɗiɗo duuɓi joyyi ɗi o laami fodde temedere capanɗe jeenayyi e joyi milliard taw ko haaliss ugoya e limore hinde de ko ɗum tigui woni ko waɗi investi ko ligga e nder région des 3 ans no ƴeɗɗitiri o holliri noon e nder 3 ans wonde kay 17 école taw ko école fondamental mahama hen 17 collége mahama hen fodde temedde tati e capanɗe nayyi e joyi crèche ɗum woni ko waɗa toon centre uji tati de santé a fama toon golli o holli kadi centre uji nayyi goɗɗi puɗɗama golle mum taw gasde golle kay o holliri kay gila kay jokkodiral to banggue o holliri kay wonde jokkugol golle taw ko jokkodiral fati ɓoggi couraji ummade Nouakchott fade Kermesere ɗum golle muɗum gasi hano hannirtini o holliri toon kadi wonde kay ko golli e nder ɗiɗo duuɓi joyyi o holliri toon ko bila makko ko golli e nder ɗiɗon duuɓi joyyi o erima noon dendagal 3 ans naɓe nde mbawa tigui votantemo e keewal ha wawde deuxiéme mandat beele komo yettini kay fandare makko e projet ji makko ɗi o joguini yiɗi ndi kala ha tinti kadi toon to Trarza ha joni habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni koye on fanno Roma Jarriba keddoɗen ha joni kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani candidat taw ko landa l'INSAF gembaniɗo deuxiéme mandat mum e sumgoji tijjani ñande nogas e jeenayyi lewru juin gonɗen ɗo o holliri tigui wonde so tawi o heeɓi polgu mawo daro ha ko wiyete tigui ha tigui ko kala kay kene wiyete maale walla trace uji ko fati e maccugagu ene natta ha laaɓa e nder leydi he o holliri tigui wonde kay o daro ha justice ha tigui leydi ndi laato leydi justice e leydi citoyenneté moni foof yito hen hoore mum hano hannirta ni Mauritannajo gonɗo o holliri wonde Mauritannaɓe gona tigui neɗɗo goto racisme yagal e leñamagu kaf gasa ha laaɓa saabu ɗum ala place e nder leydi he o holliri kadi so tawi o laamima leydi ndi ma o réglu probléme taw ko probléme ɓurɗo wawde haalede woni ko wiyete passif humanitaire tawi kadi koye kaldigal e pamodiral
consensuel woni des approches consensuelles ɗum noon ma daro ha ɗum wonde dara leydi he o holliri tigi wonde kay ñawande taw ko ñawande walla mbiyen uure ɓoyde nder leydi he ma o daro safra ɗum ha sella o wi kadi guila o yidde makko kay ko yo Mauritanie yo won lew ko leydi fonde justice to banggue justice yaara yesso leydi ndi kadi wona leydi productive jogondi leydi productive taw kadi ko leydi joguidi ngaalu mawdu no fewi jogo arma taw kadi ko arma porɗo professionnel jogo sécurité taw ko sécurité civilisé ɗum tigui woni yidde makko e leydi ndi taw moni kala ene yito hen hoore mum ene tina tigui ene woni nder leydi Mauritanie wona leydi potal ko ɗum woni yidde makko e fandare makko ha joni ko famde keddoɗen e lamda eɗen saf to Likseba gorgol ñalawma hande o noon département mo Likseba kañum tigui ɗamini uddude kala kay ko fati e ruuma jarribo e nder région de gorgol ɗum noon suba tigui ko Likseba gorgol ko kikiɗe hande o ɗo saaha mo kalten meeting o noon ɓoyata fuɗɗo e nder Likseba dendagal noon commune aji nayyi tawateɗi nder département e dendagal département aji takkiɗi tawateɗi nder gorgol kañumen kala ene bisma e oɗon meeting ha joni ko yon fannu keddoɗen Birama Da Wula Abeydi ko goto e gembiniɓe biriji gembiniɓe gam ardirdigo leydi ndi e sumgoji tijjani ñande nogas nayyi lewru juin hiɗen nogas jeenayyi lewru juin tan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi Birama Da Wula Abeydi noon o yuɓɓini meeting ngaji makko ɗiɗi kikiɗe goto e nder noccot hen meeting goto o yuɓɓi ɗum koto leegal bitegal Arafat goɗɗo o yuɓɓiɗi ɗum koto leegal Riyad woni to pekaji ɗum wonno ko guila ñande talata hecci hanki o kanko Birama Wula Abeydi noon e nder meeting ngaji hen o yeddi tigui o ƴetti tigui o e nder meeting ngaji hen o yetti o jarni dendagal kay ɓen woppiɓe haaju men e hammuji men ha mbawi arde noytitade e ɗiɗon meeting ngaji o holliriɓe kadi ngal ɗo keewal yimɓe ko message woni tigui ko ɓatake fade e laamu ngu o holliri kay wonde o holliri noon wonde kay o ɓajini toon programme makko no jiɗiri lamade e leydi ndi so tawi kay Allah rokkimo polgu o holliri dillere noon kadi o haali ko fate dillere wannode toon to Nouadhibou ha kay yimɓe makko mbawi nanguede hen o holliri ɗen mette noon wona yimɓe makko ko mette dendagal ɓesgu Nouadhibou naaɓe kala saabu kay jogade mettere ko fate ngabbugol cogguji taw ko gueɗe ñameteɗe ɓurde hade jinede e cattugol guura ko ɗum saabi ɗe toon dillere kono kay Iran haydara ala ko woni hen ko noon kadi kono représentant mabɓe biteɗo Lemra Botta Wulu Mohammed teɓade toon eɗen dillere o holliri haydara ala ko woni hen kanko Birama Da Wula Abeydi noon ɓe mbaɗi marche woni caravane mabɓe guila e nder yogga e ɗeɗo leeɗe tawateɗe toon to Nouakchott ɓe jeeyi ha to El Tahila ɓe jeeyi to Nouvelle Vie ha to tigui to nokku biteɗo El Waqfa foof noon ko yidde andinde yimɓe kay o softede makko e hollirde kay ko fati e ruuma jarribo makko ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen to leydi Sénégal alarba hanki nogas jeegom lewru juin tan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi jooɗima jonde jaagoɗe to galle lamorgo to galle lamorgo e gaddugol hoorejo leydi ɗi hono Bassirou Diomaye Faye e nder jonde he noon nomination ngaji kisi kewɗi mbaɗama hen caggal nde jonde nde gasi noon communiqué cakki communiqué saktama tawi ko ministre de l'information ministre de la formation professionnelle taw kadi kañum woni porte parole du gouvernement ko kañum tigui janggi oɗon communiqué koni tigui nomination ngaji ɗi leliri hono biteɗo Mohamed Bamba Diop on ko ingénieur et statisticien économiste matricule makko de solde ko 615 996 tiré D ono mama tigui secrétaire général to ministère de l'économie du plan et de la coopération o lomti ko poste ko biteɗo Ale Nar Diop pettaɗo to banggue goɗɗo nomination goɗɗo noon ko madame Ndeye Fatou Lo on ko conseiller des affaires étrangères matricule makko ko 616 254 J on neno mama directeur de l'administration générale de l'équipement au ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères o lomti ko biteɗo Ami Mbacké nawaɗo to banggue goɗɗo nomination tatabo ko madame Mariama Gueye on ko inspecteur principal du trésor matricule makko 624 689
tiré walla mbiyana bar a on noon no ma tikki ko directeur de l'administration générale de l'équipement to ministère des infrastructures et des transports terrestres et aériens hono El Hadji Sall économiste environnementaliste spécialisé en audit et contrôle interne matricule makko ko 515 409-D on est nommé inspecteur des affaires administratives et financières au ministère de l'environnement so tawi ko nomination jeebo ko biteɗo El Hadji Mamadou Gueye on ko juriste matricule makko ko 612-513-E on est nommé inspecteur des affaires administratives et financières au ministère de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire so tawi ko nomination jeegawo ijo e sakkeɗo ko Mamadou Boya Diallo on ko juriste financier matricule makko ko 642-620-Z on est nommé ko inspecteur des affaires administratives au ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage ko ɗiɗo nomination ngaji jeegom woni baɗaɗi hanki taw ko e ndara jonde jagorɗe joɗinode ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Keur Ayouba e mbadi haɓade trafic de drogue et fraude e nder leydi Sénégal brigade commerciale des douanes mo Keur Ayouba direction de direction brigade générale brigade commerciale douane mo Keur Ayouba wawi tigi ñande jamma aljuma ñande jamma alarba no gasi jeegom ene wiyata alkamisa no gasi jeeɗiɗi ñalawma hande sanga jamma hanki sanga 20h ɓe mbawi tigi bis taw ko bis biɗo daka médicament ji tawi ko poɗɗe ɗaynoje ɗe hinde drogue ummornode toon to Gambie o fano koto Dakar te medde jeeɗiɗi capanɗe jeenayi e tati comprimé ɗe hinde stasi kañum tigi woni ko tawa hen quantité drogue o nangaɗo jaru mum ene qime ha sappo joyi million kako franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal alarba hanki nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi drogue kewɗe ɗum woni ko duppa tawi ko drogue nangganoɗo tugui hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi drogue mo douane e mo police e mo gendarmerie ha bon eaux et forêt kala teɓino e nder leydi hen jaru oɗon drogue duppaɗo hankkene qime ha temedde jeeɗiɗi milliard tawa ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyana to keddugu hono ministre de la famille de la solidarité hono biteɗo Maymouna Dieye o rokki capantati e joyi machine taw ko mbule agricole to keddugu o waɗi ɗum noon koye wondude ambulance uji ɗiɗi tawi ko ambulance uji médicalisé ɗum noon fayi koye rewɓe région de Ziguinchor e yidde makko noon e fandare makko kay yidde makko kay e fandare makko ko wallude rewɓe ɓe kay haɓade wasam gollagu e walludeɓe kadi noɓe mbawiri tigui wawande koye mabɓe ha joni wawande koye mabɓe ene tawtora cérémonie o noon hono biyeteɗo ene tawtora cérémonie o hono biyeteɗo Mariama Traoré on ko gouverneur de la région mo Kédougou ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to mairie Ziguinchor noon hono Sonko lomtima Sonko goɗɗo e gardigu mairie de Ziguinchor ko biteɗo Jibril Sonko noon kañuma laati nouveau maire mo Ziguinchor o suɓa noon ko par consensus kamɓe kala noon wonde ɓe kawri kay kanko Jibril Sonko ɓe laati kay ko kanko foti wonde e maire mo Ziguinchor o lomto Ousmane Sonko no manoɗo kay hoorejo won hoore jagorɗe leydi Sénégal guila avril 2024 kanko Jibril Sonko noon maire kesso mo Ziguinchor ko ɗum maire jiggomo Ziguinchor taskama tigui ko ɗon e Ziguinchor tigui woni to jeeyam ko ɗon kadi o janggi jangde makko toko sere ko ɗon o waɗi lycée makko to Djingu Bois haw yeehi to université mo Cheikh Anta Diop ko toon heeɓi diplôme aji makko ɗi o gollorto e oɗo saaha joni kanko laati hono maire mo Ziguinchor ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal jiyan ha to Medina Gounass kettoɗen musidɗo men sehli men Amadou Samba Lo. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahali Ayuba misaminima kadi mi juurimama mi saminide ngal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu temama ahali Ayuba kabruɗen ɗo e nder wurtuɗo Madina Gounass caggal pitinaji bannoji ɗo e nder wurtuɗo Madina Gounass ñande jultude oɗo saaha mo kalten deejeɗo e tawre on kadi ya garta o wurti no fewi nde wuuro ngo sa naati wuuro ngo oɗo saaha an hani wuuro ngo kewno e nde wuuro ngo bandiraɓe kala ko hoyi haaju muɗum no haali Ayuba
dimo di wadni kala ba sere be hebe ngarido ngam rendi ciama ko wadi ko ko holluti ben jaadam e ko ko wala ciama tijani mo ka heedi kany horum en jaay adibe art ohne en kadi centra talla mo kilani mo ciam habib mo fasbuna be fof ngar dole en kadi ciam so be gaso timudu am kadi be ngarido en ko yaaji be ciama en ngal hollu ciama jaadam e wadi ko en ga delegation Dakar nabe ben kadi ngari kadi hawrude e ciama e miniti dum e hollu dum jaadam e wadi ko o samo kaltini kala ba mo ganda ko ciama Said Nour Ba mo pati gal o le saha yettimude hanke jamma mo tawdo e lew tuddo go mo jenguna so o samo kalta en lamina mo ganda ciama to gatal no lawol kay horum en damna so yettimude mo yi ciama kan kadi mo yettani hay hoddibbe non kadi kam wodde ko yewtiri men bel noddu jaajire e teere e kawral e nawrengo haali awba en kadi bangge laamu ngu sukaɓe hewɓe kam nanggama e mbawi nawe toon to kadawɗo saaha ɓe hen won nanguira ko ganduɗa ene poti nanguede omo ganduɗa nanguira ko ganduɗa kam ko amde belaɗe tawaɗe galle muɗum ene jooɗi ene ñaama tan wiya ummo tan nangga nawa o ganduɗa ko wonnoɓe inde ene carwa bottaji nangge nawe ɓe hen ko ɗum nanguira ɓe hen kadi ko yahbo haaji men ganda hay ko wona dow nangga nawa ɓe hen kam won nanguiraɓe ko wayno laɓeje e jafeje wonde hen ɓen kam nan ɗo no haali awba mi salmini no fewi mi juurimama ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗiɗɗo fulɓe andu diinema Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen ñaagol tan denndaangal ɓuraaɓe doole nanngaɓe kala mbawata woppiteede taw koye dow peewal jam kadi duumo toon to Madina Gounass haa jooni koto Madina Gounass keddoɗen to leydi Sénégal fondation Madina Gounass tawa kadi ko nawooɓe yimɓe kala sahaa to hijjoore e ñalawma hanki o en jaltiniino seeɗa ko faati kay e seedantagal ɓeen yaaɓi on fondation tawa kadi ko Mauritannaaɓe ñalawma hannde o ma jaltina tagi seedantagal walla mbiyen ko teska e ɓeen yaaɓe dow toon to hijjore yanoɓe hikka taw koye fondation Madina Gounass kettoɗen assalamu aleykum wa rahmatullah min mbiyetemi ko Djibril Niane e gonmi ko Thiès garmi koye dental Dakar e fondation golle mabɓe ne yuɓɓi kadi ne yaade jamanu on saaha kala to neɗɗo foti nawede welto on nawi min toon kadi on nawri min e bisuji baɗɗi fayida on jippini min hôtelaji baɗɗi fayida kadi ñamdu ndu machallah alhamdulillahi rabbil alamin sénégalais ji ndefa ñamdu ndefa bottaji moƴƴi yimɓe ne ñama machallah hande ko kullu ziyara on saaha oɗon ɗo e hayre arfa nde machallah ene gongonde dental ngal e ceerno Bachir ne ardi dental ngal mbiɗa ñagono Allah kala mo meeɗa arde hajju yo Allah addu ɗum ɗo kadi miɗo wasiyo bandiraɓe kala jiɗɗo arde hajju so dañi yo arde dental Daga vraiment sa arde dental Daga surtout so tawi ka mawɗo aɓe jogui ballal kewgal ko mbaɗanta mawɓe vraiment ene yaade e koddi men Fouta so Allah jaaɓi inchallahu taala machallah mbiyetemi ko Issa Ba ɗum andi ɗo tigi wonno seeɗa e seedantagal taw ko ɓen yaaɓe hijjore hitande hikka de tawi koye fondation Dakar mo Madina Gounass habruji men ɗemgal Pulaar sen no mima toon to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali kala ñande nogas jeegom lewru juin windere nde kala ene mawnina ñalawma taw ko ñalawma haɓade drogue leydi Mali noon yaltirani hen caggal laamu ngu noon e ñalawma hanki o ɓe kolliri tigui bojji mawɗi no fewi saabu kay teskadeɓe ko fate oɗo saaha joni drogue ene ƴedditi no fewi e nder leydi he saabu kay ɓe kolliri e hitande mayde nde fodde ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom kilo taw ko cocaïne ɗum woni ko teeɓa e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen hoorejo transition laamu leydi Mali hono colonel Assimi Koïta o jaɓɓama jaɓɓugal molantegal Allah toon to Sikasso ɓesgu Sikasso noɓe kala jalti e keewal ɓe jalti e peewal ɓe mbawi jaɓɓade hoorejo leydi ndi ɓe teddini ɗum kala teddugal Sikasso naɓe noon ene teska tigui ene gandira wawde jaɓɓade koɗo ha tenti noon jaɓɓade hoorejo leydi mabɓe saabu kay Amadou Toumani Touré gonnoɗo hoorejo leydi ndi jaɓɓanomi toon jaɓɓugal o en 2022 o hollirino hono ngal ɗon jaɓɓugal o meeɗa yiide ɗum e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen Moussa Alassane Diallo kañum woni ministre kalfinaɗo ko fati julagu woni commerce e nder leydi Mali o holliri tigui wonde ɓoyata ma leydi Russie wattu addude kay carburant mum woni gasoil essence kala woddude e engrais
ɗum noon tawa kadi koye prix ji kakadiɗi no feewi wallidde tigui leydi Mali foof noon ko tawa cogguji beɓɗi o holliri noon e oɗo saaha kay koye mbadi kay laamu leyɗele ɗe ɗiɗi kay jokkodiral moƴƴal to banggue faggudu e to banggueji kala ha wawa tigui leydi Russie wawa ɗoftude leydi Mali no ƴellotiri ɓe kolliri noon e leyɗele ɗe ɗiɗi ne jokkodiri e fannuji kewɗi no feewi to banggue sécurité e to banggue énergie kala e oɗo saaha joni noon ɓe jaaru kadi to banggueji goɗɗi ha jokkodiral ngal wawa ƴellitade hano hannirta ni ko leydi Mali ha joni keddoɗen jagolgal leydi Mali kalfinade ko fati défense nationale hono leydi Mali biteɗo colonel Sadio Camara o jaɓɓima o bismima toon nando makko sehil makko Hannana Wulsidi kañum woni ministre de la défense amo leydi Mauritanie ɗum noon ko alarba hanki nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi ɗum wanno kala teddungal noon taw ko teddungal militaire o jaɓɓorama toon to boowal laaɗe diwoje e tawtorede kayen hono tigui hono tawtora hono chef d' état major général des armées mo leydi Mali hono général de division Oumara Diawara jaagoɗe ɗe ɗiɗi noon caggal kayde o jippi lana makko ndiwo ɓe mbawi tigui joncade ɗon to salle d'honneur ɓe jewtidi kamɓe ɗiɗi tan tawa ala tawade Samba tawaka Demba tawaka jaydiyankoɓe hay goto tawaka woni ko wiyete jonde a huis clos kamɓe ɗiɗi tan ɓe jewti toon hay goto tawtoraka kono hakkillaji foof nangui yewtere mabɓe ɓuurata yaarude tigui koto banggue sécurité coopération sécuritaire hakkude leyɗe ɗiɗi e ƴewde kadi peeje kese haɓade ko fate ceɓɓitiɓe e kala saaha e nder keeri e nder leyɗele ɗe caggal nde ɓe gayni nden jonde noon ɓe kamɓe jaagoɗe ɗiɗi kay ɓe mbawi ƴettude otoji mabɓe ɓe jaɓani koto Koulouba to woni palais présidentiel ɓe joddi toon e hoore transition leydi ndi hono colonel Assimi Koita habaruji men demgal Pulaar koto leydi Niger e yapaɗen alarba hanki nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi raffinerie pétrole jomma ngalu goto biteɗo Dangote ko kan tigui tawateɗo to Lagos ko on ittina yoga banggue e raffinerie o yiyama tigui cumu kulɓinigu waɗi toon raffinerie on keso pul ko fewna saabu kay ko fuɗɗi golle makko faade oɗo saaha joni ɓuurani lebbi jeegom ko fuɗɗi e teskama kadi ko haalis kewɗe woni ko waɗa oɗon raffinerie nder makko ne qime ha milliard uji nogas taw ko haalis dollar andaka taw noon holko saabi cumu ngu ko teska tan kam ko hay goto mayani hen hay goto wasani hen fittadu mum habruji men kedde Afrique may jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e ñalawma hande o ko fati e dongre Afrique puɗoɗen ko leydi Mali CPI ko cour pénal international wawi condamde Abdoul Aziz Al Hassan ko kanko arduno kay police islamique jihadiste en e wannoɓe gueɗe kaftodiɗi toon fadde kay e dendagal ɓen yimɓe wonnoɓe toon e wuuro ngo to Tombouctou hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati caga kay ndeɓe kemno toon to banggue rewo Mali to ay mbaɗayɗen gueɗe taw noon ko kamɓe Hakimi en wodde Ansar Dine en ko on tigui wawi waɗede kañuminen taw kadi ko condamnede taw kadi ko oɗo ko pénal international Nigéria kañum e oɗo sahade kañum woni koye crise faggudu mabɓe no feewi e tawno kadi ko prix ji ɗi koko jeehi dow no feewi ɗum noon ɓe gaddini noon wawde kay dañde toon caɗele kewɗe no feewi kanko gadduɗo hono leydi toon ndi Bola Tinubu kanko de o waɗi kankone feere makko o dañjamo hitande ko ardi hono leydi ndi oɗo noon ko fammiyanke mawɗo taw ko politologue kanko o arti hen biyeteɗo Emmanuel Idak kanko de o wi wonde bilan oɗo gardinoɗo gardi hono leydi ndi toon biyeteɗo hono Bola Tinubu ene wayno oɗo bilan de o wi wonde ko bilan kewɗo caɗele no feewi guilay ni crise aji ɗi faggude mabɓe hani e prix ji ɗi montude no feewi e gueɗe goɗɗe kadi foof nani hen o wi noon ko wona hunde wawde kay ɓeydande tawkata ko jibinande kono leydi hono mabɓe Rwanda ko neɗɗo ɗiɗaɓo dey wawi hono sankare e meeting ngaji mabɓe ɗi mbaɗanno toon ɗi nde tawno wonde yontere ma won yontere koye gaɓogol ɓe goni ɗum noon addani noon oɗo neɗɗo wonde ɗiɗaɓo e sankiɓe hen Cameroun kañum kay e Nigéria kehol gongol hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe ene wayno juutendi
juuteedi ndi ko fodde kilométre uji ujunaji ɗiɗi e temedere fodde noon duuɓi nokase ɗiɗi ko ngoni kay e ƴeewde kay noɓe mbawi kay waɗirde kay e keelol ɓe dartino ɗum hakkude maɓɓe mate goto foof ene wawa andude to haaɗi e hakkude maɓɓe Somalie ɗum ɗo ko jayde wiyetede kono bilan média tawa ko rewɓe kay meeɓe golloto hen ɓe ndeyi mbawi dañde tawkata ko janari e ONG mo leydi Angleterre wawi kay teddindeɓe ɗum caggal ndeɓe mbawi kay darade darde lang gam wawde kay jaynude koɓe jaynata ko konngol kisasa to banggue worgo kiwu ñande jaslare nogasa jeegom lewru ndu fedde ministre uddi base mabɓe keddinoɗo toon gaci halaɓe Ghali Abouba ko ɗum ɗo tumɗuɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalama hande o taw wonno koydade musidɗo moon Alsuma ko mbocci gorko Massa Dogo ngam weltare Ayawo TV. donc kay kena tomi ko jangde heblo sukaɓe Afrika ndetewno jangi nene laaɓi kadi humpede welaaɓi humpitede ɓuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitade ɓuuri humpede musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmane Dia gorko mo Darel Baka tawte toon to PK 8 ko on takkusana juuɗa ha to galle ceerno Amadou Tidiane Ba gorko mo Luxembourg gorgol toon to PK 12 noctata e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Belgique paaɗen jamma alarba hanki no gasi jeegoma lewru juin to legal bitengal gara dimidi ngal Bruxelles lamogo leydi Belgique ko jangu wadi toona yimbe dido mbasi hen pital men tata wodbe kadi barmi hen ender ben tata barmuɓe hen didon tampini fewi kambe kala non ko be fellabe jangu ngu non wadi ko hakkunde 1h fay 2h du matin do wadi ko sara restaurant goto wala men café goto so don wadi legal ngal non ska tigi ko legal kewngal ben wadobe trafic e hutortobe drogue e tirgi ene teska toon koto leydi Grèce paaɗen to Grèce ne toon ko officier de police goto kalfinnoɗo ko fati e ndenka e kisala biyeteɗo ndenka e kisala taw ko présidente cour suprême civil et pénal biyeteɗo Lonata Kalpa ko on officier de police kañum tigui woni ko fiɗa kañum woni tigui ko barmina taw koye fettande bombo banno toon e nder galle oɗon présidente mo cour suprême ko tanta bombo noon waɗa toon to alkamisa hanki o no gas alkamisa hande no gas jeegom e no gas jeeɗi lewru juin 2024 ɗum ɗon waɗi toon koto leydi Palestine paaɗen no gas goo neɗɗo taw ko wonduɓe raf ɓe cellani kamɓe no gas goo kala koɓe Gaza naɓe ɓe mbaɗama taw wonduɓe rafi cancer kamɓe kala ɓe mbaɗama évacué ɓe ittama ɗon to Gaza ɓe mbawi nawede toon to leydi Égypte ɗum ko alkamisa hande no gas jeeɗi lewru juin 2024 ɓe jaltiri leydi ndi noon koto nokku taw ko nokku yaltirde woni damal ngal ɓe mbiyata pointe passage Kermen Shalom tawte e nder leydi Israël ko ɗon ɓe ndewiri oɗo évacuation noon taw ko ɓe wonduɓe e rafi cancer ko kañum woni évacuation gadano togui ko gueɗo fuɗɗi faade oɗa saaha joni koto leydi Iran cakkitorɗen leydi Iran ko aljuma janggo no gas jeetati juin 2024 Iran naɓe nodda e nder bureau ji ɗi vote nde ɓe mbawa tigui arde suɓade hoorejo leydi mabɓe kesso lomtotoɗo kay hoore leydi mabɓe biyetenoɗo Raïsa masnoɗo fittano mum e accident avion bannoɗo kay kena manque joni lewru seeɗa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerre ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nasgosoje ko min jimen sehil men Saydou Abouba so tawi koto Madina Gounass ko correspondant men permanent Amadou Sambalo kedde Afrique ko ɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo yo jaam Allah jogomi jago on